Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe chaîne Welma TV. Min garti kadi ñalawma hande e yuɓɓinde yewtere hakkude amen e ganduɗa gardiɗo réseau pour le développement woni Fatimata Oumar Diallo ɓurɗo lollude e Coumba Diallel. Ko on tigui hande woni koɗo men ma en jewtu ganduɗa e fannuji ɗi ganduɗa développement mais aussi e fannu mo ganduɗa politique par ce que saaha mum koko heedi. E ɗum noon bandiraɓe bisimille moon e ganduɗa e 5e numéro mo ganduɗa Welma TV en waɗon présenté e nder émission mum biyeteɗo kalden gonga. Assalamu aleykum sohna Coumba Diallel, min bismimama min mbima bisimilla e chaîne Welma TV. Maaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Muɗo dem mi salminima, mi salmini dendagal kala keɗotoɗo Welma TV. ɗum noon mi wi mbanimba machallah. Donc chaîne men Welma TV mo ganduɗa e ɓoyani ko mbaɗɗen ɗum lancé ene jogui émission mum biyeteɗo kalden gonga noon haydara ala ko suuɗi koko feeñi tan haalte. Hande so tawi Farmata Diallo walla mbiyen Fatimata Oumar Diallo ɓurɗo lollude Coumba Diallel, est ce que ne wawi wadde présenté kanko woni holon à la face du monde? caggal yettude Allah e julde nulaɗo mum sallallahu taala alayhi wa sallam, yettude kadi jinnaɓe men ɗiɗo ɓe nene e baba, mi yettude joom gallam monsieur Diop e nde tawno sa yi mboɗo jooɗo ɗo mboɗo haala mboɗo huccite Welma TV mboɗo haala programme ko kanko wela ɗum. Mboɗo yetta Allah, mboɗo yettamo. mi salminima Mudo artanami namdal ma he. Hol gonɗo Fatimata Oumar Diallo hande? Fatimata Oumar Diallo ko jibinande Kanel, ɓurɗo andirede Coumba Diallel, e kadi ko ɓiɗɗo Kanel naajo, jibinaɗo ɗo e nder Kanel, mawni e Kanel, resa kadi e nder wuro Kanel. Machallah mo woni Kanel resa e nder wuro Kanel. Hande est ce que eɗen mbawi andude un peu parcours mo ganduɗa Fatimata Oumar Diallo waɗi ɗum e duuɗe janguirɗe malla mbiyen école aji? Eyyi mi faami namdal ma Mudo. Mi waɗi école e ko ardi foof kam mi nannama ɓuran comme no ɓiɗɗo jibinirte tan nanne alquran ni. Kadi mi nannama école, mi jangi école français e Allah waɗi noon mi juutani hen no feewi, mais ko sababude tan noon mariage précoce ko ɗum yaltinimi hen. E Allah waɗi mi juutani école he, mais mi nannama école kadi mi jangi école. Machallah a nannama école kono a juurani hen. Hande a yiyama ka femme actrice de développement, aɗa dille développement ko ɓooyi ko adi hande ha ganduɗa cosɗa fedde wiyetede réseau pour le développement. Holno miijo ɓuliri haqqille ma ha mbawɗa sosde nde ɗon fedde wiyetede réseau pour le développement mo ganduɗa hande ko an woni président o? E Mudo, Allah jarama, a jarama e namdal ma ngal. Mi weltima hen no feewi e gon miijo addinimi wadde ɗum ko no gonirmi ɗo e wuro he, kadi no guurdirmi ɗo e pelle rewɓe ɗe ni. Sabu minen min guuri koye association ngaji, min guurdi koye rewɓe, kadi emin jotodiri gueɗe kewɗe, emin ballodira e gueɗe kewɗe. E ɗon noon min paami noon pourquoi pas min mbaɗa groupe réseau goto min mbawa liggodirde, min mbawa yaadude. Réseau pour le développement cati mumen en jaaji hande sa ƴeewi wona e Kanel tan gonɗon, oɗon jaaji e nder département de Kanel. Holko waɗi dañƴa walla mbiyen sens walla holko woni secret Coumba Diallel ha wawi dañde cate e caggal wuro taw haɗan tan e Kanel? Eyyi ɗon ko sens mo Allah hokki en, kono mbimami ni tan ko wurdede, liggodede e rendede foof. Sabu ko adinde min mbaɗa réseau pour le développement, min gadi ko wonde acteur uji de développement. Acteur uji de développement ɗi min dilli e banggue projet ji Pular. Min jangi Pular. Kandi min jangi Pular nde min jahar koye nder gure
parce que par un mois fof walla 2 mois fof min jogino ko wiyete cellule de rencontre walla mbiyen cellule de base min pottita min mbaɗa journée goto pour wadde évoluer komin janggi ko walla komin liggi ko toon to min pottitta to e guure waɗi ko pottitte ko guure kewɗe pottitta toon kadi emin jogui kadi programme goto mo ganduɗa ko ministère de la santé wanno ɗum wiyete ko sa waɗi ɗum e tonggol wiyete ko les APDC kono noon sa firti ɗum firti acteur porteur de développement communautaire ɗon kadi ne rendini ko heewi ɗum waɗi pour wadde groupe mbawa wadde regroupé guure kewɗe ɗum c'est très facile ne weeɓi to banggue Allah e banggue amen waddene famama annene no mbiruɗa ni ka ɓooɗo dillude e fannuji développement surtout e pelle ɗe ganduɗa rewɓe ha tagui joguiɗa fartego wawde créer ko wiyete réseau pour le développement an e wondiɓe ma hande oɗon réseau o holno waɗirta fonctionné e holno yuɓɓinira seɗen mbawi andude hande holno réseau waɗirta fonctionné walla mbiyen hol chronogramme mo ganduɗa réseau ene jogui ɓe liggotoɗa ɓe réseau pour le développement réseau pour le développement waɗirta fonctionné tan koye ballodiral amen ko ardi foof kone nangodira banggue social emin nangodiri banggue social kala ko réseau ƴetti presque ko minen fof ƴettitta e hayso tawi min mbawa waddude gueɗe ɗe ganduɗa ne huptidina guure ɗe foof mais hatta kala ko min mbawi wadde humpataɓe kamɓe heddiɓe koye nanodiral e kaldigal e pamodiral ɗum ɗon min liggotto machallah ha joni mi siftinirat yeɓoɓe Welma TV hande koɗo men ko Fatimata Oumar Diallo ɓurɗo lollude e Coumba Diallel mo ganduɗa kañum woni gardiɗo réseau pour le développement yiyama ko foti duuɓi ɗiɗi walla tati e guila réseau jibina on mbaɗiɗo e Kanel golle ɗe ganduɗa yimɓe fof ne keftini ɗum hono lorgol leɗɗe oɗon dilla hen hono ganduɗa fittude nokkuji ɗi ganduɗa ɗi laaɓani oɗon dilla hen hono action de solidarité so tawi ganduɗa tooɓo ari bonni galleji oɗon dilla hen ngal ɗon oɗon volontarisme walla mbiyen oɗon ɗiɗon action ngaji ɗi mbatton dynamisme walla mbiyen no gonirɗon ni ko tagui motivation à chaque fois kalno nodduɗon yimɓeɓe ene noto holko waɗi oɗon motivation ɓe gonduɗa ɓe ɓe jokkodirta ɓe à chaque fois kalno nodduɗa haɓe noto holko waɗi ɗum ɗon aɗa andi muudo sa yi ɗum dañama ko yettude Allah kadi e famodirde e nanodirde kadi wonɓe réseau pour le développement ɓe calɗi réseau pour le développement tambiɓe programme réseau pour le développement ɓe ko heewi mabɓe ko acteur de développement ko heewi mabɓe kadi ko jooɗiɓe ɗo e wuuro he jahani he nokku ene gandi caɗele wuuro ɗe ene gandi ko wuura e wuuro he ɗum tahi sa noddiɓe e gueɗe baaɗe noon eɓe cofta hen no feewi machallah sen naati e fannu dawrugol hande nde adane jeetoɗa e nde mbatta militantisme politique nde natɗa hen ari yiyetno au côté de Mamadou Sadio Diallo ancien député à l'Assemblée nationale woni saaha yimɓeɓe natti yiidema e sara makko est ce que hande aɗa wawi faccirande yimɓe holko waɗi oɗon saaha yimɓe natti yiidema ha cosɗa réseau ma ha hande e nder cadre coalition duttoɗa e makko a jarama e namdal ma sa yi ɗum won sababu ko saabi ɗum honorable Mamadou Sadio Diallo nde o arti ɗo henna e nder commune Kanel omo waɗa ɗo henna politique fewde président Macky Sall omo darani APR Allah waɗi nde o ari ɗo henne nde Allah hawrdinimo koye am min en tant que debbo banggue APR mboɗo wawi yiide ɗo rewɓe ganduɗa mbiyami ko kañumen gadimi sodde kartal APR mais wawa wiidemi ko kañum adi hollirde hoore muɗum e nder parti APR Allah waɗi min e makko min jaadi e dow ɗum omo woni daraniɗo APR minne aussi mboɗo woni debbo mboɗo woni daraniɗo APR min jaadi e dow ɗum min liggodima e dow ɗum politique noon
eɗen nganndi politique no wayi surtout kadi politique meɗen eɗen nganndi ene waɗi heen ko weli ene waɗi heen ko muusi ma mbiya ni ko muusi ko ɓuri heewde mais Allah waɗi yiddam nene e APR yiddam nene e président Macky Sall Allah addi noon humpiraango hakkundam e yimɓe ministre de la justice maître Malick Sall kadi mi heɓi humpiraade wonde mo ko wanno programme o joginoo o wi ko somi juumani o wi ko Malick pour tous tous pour Macky kadi o noddi yimɓe MTM o noddi yimɓe ɓe ngannduɗaa wonnooɓe e ndeer APR ngannduɗaa jiiraani APR o no jiɗirnoo ni walla dañaani heen développement no jiɗiri ni développement nokkuuji mumen omo ñaagii woto mbat découragé yo ngar njaada e makko par ce que kanko alaa ko ummini mo so wonaa wallondirde président Macky Sall haa président daña ko yiɗi ko hono Sénégal émergent Allah waɗi noon min ene gasa taw koye ɓeen jiyaami APR yiddam nene e makko mais mi yiyaani heen développement no jiɗirmi ni mi wawata accude mbaade mboɗo yiɗi jaami tawtoymi yimɓe maître Malick Sall jaadumi e maɓɓe mboɗo liggoto e maɓɓe e ndin mbaadi tawtuɗa e maître Malick Sall mo ngannduɗaa hannde e ndeer région de Matam walla mbiyen e ndeer département de Kanel ka koolaaɗo kuuɓal makko ngannduɗaa yimɓe fof ne keftini hannde gollondirgal mon hakkude ma e maître Malick Sall min jiiɗi tan ko kalna min seeɗa rapport aji ɗi ngannduɗaa aan e makko oɗon ndenndi ɗum oɗon gollido gila puɗɗiɗaa oɗo réseau surtout e cadre réseau pour le développement aɗa gollidiɗo e maître Malick Sall hono ministre de la justice garde des sceaux mo ngannduɗaa hannde jeeya toon to cuuɗi men dañcaaɗi o waɗaani sah milité e département Kanel kono o jeewa e département Matam kono hannde tagaani oɗon liggondira aɗa waawi haalande min seeɗa hannde relation mo mbatta entretenir e maître Malick Sall eyi Moudo relation am e maître Malick Sall ko relation mo ngannduɗaa ko hoolaare tan e yidde woni ɗon kadi maître Malick Sall mi nan programme makko gila o suwa waɗe ministre ko neɗɗo mo ngannduɗaa neɗɗo balloowo gila o wonaani taw ministre ko neɗɗo balloowo ko neɗɗo mbiyen baɗoowo geɗe social ene gasa noon taw enen ga bangeeji men ga diwonuuji men ga yettaaki ga en haa no haanirta ni haa nanen ga inde makko walla tinen ga balle makko kono ko balloowo so a humpiriima baŋnge mo heedi o ma anndu ko balloowo tigi tigi kadi wonaa ɗoon tan o walli o walli baŋnge étudiant ji o walli ɗumen par ce que étudiant ji diwan makko fof o adii taw ko wadde ɗumen ƴeewande ɗumen logement ji o waɗa ɗumen e nokku gooto omo toppiri no janngirta omo toppiri no ñaamirta o rutti kadi so ari e nokkuuji juulirɗi ko wayno jamaaji yimɓe ne jogii probléme o ara o waɗa heen junngo makko so ari e nokkuuji ɗi ngannduɗaa ɓe ngalaa forage uji ndiyam alaa o waɗan ɗumen forage uji walla waɗan ɗumen boyli o rutti kadi o ara kadi ɓe ngannduɗaa ngalaa ɗo janngi o lijiran ɗumen kala suuji no janngiri ɗen geɗe o waɗi ɗumen gila o wonaani ministre anndi on noon so fooɗi jiɗɗo ɓamtaare wi ɗum ar njaaden mi sikku ɗum weeɓat ko haalpulaar wiyata ko ƴeewoo ɗo waali e ƴeewoo mo waaldi uddu suudu fota renndinde ɗumen ko ɗum Allah weemniri hakkunde ministre de la justice maître Malick Sall ko ɗum alaa machallah donc ko noon tigi no mbiruɗaa ni mi namdimama naane e cadre coalition surtout union buntu bi ndenduɗaa e ancien député Mamadou Sadio Diallo honorable hande holko wawi wadde motiver choix réseau pour le développement walla mbiyen gardiɗo réseau pour le développement ha tawta coalition oɗon biyeteɗo union buntu bi mo ganduɗa ko Mamadou Sadio Diallo waɗa porté candidature mum Moudo a jarama sa namdimami ngal namdal mboɗo softa hen waɗimi motivé ha coalition hami yaada e coalition honorable député Mamadou Sadio Diallo ko andude Mamadou Sadio Diallo ko andudemo kadi e liggodade e makko e andude programme makko eyyi mi wima mi yeehi to ministre de la justice maître Malick Sall mi yaade e makko mboɗo liggodo e makko
mais ko d'une manière générale e famde vraiment ko jinmi e développement ko bange APR yettaki ga en kono mboɗo faami kay Mamadou Sadio Diallo omo yiɗi développement Kanel kadi omo darani développement Kanel kadi o fuɗɗinoma wadde golle mantinide e nder Kanel e saha nde min jaadi nde nde min liggodi nde mi yi politique makko no yooɗi politique makko vision makko ene yaade yiyandam kadi no waɗirta politique ni ene yaade yiddam min ko ɗum tahi keddimi e makko mi yaha kono ne wayno mi yahani par ce que ɓerdam ne hedde makko sababude politique makko kadi ko politique tan rendini min sabu avant politique komin bandiraɓe mais mi andamo mi anda galle makko mais ko politique rendini min kadi ko yiide politique makko yiide no liggorto ni no waɗirta politique e nder wuuro heni ko ɗum waɗi mi motivé heddadade e makko a haali e nder joni joni mbiɗa ko yiide programme makko e projet ji makko ɗi ganduɗa o jogui justement est ce que hande hamen mbawi andude e cadre coalition mo jarɗon hol programme mo ganduɗa union buntu bi holko podon ɗon Kanel naaɓe wiyoɓe ganduɗa ene yiiɗi changement ko waɗi hande yimɓeɓe so tawi eɓɓore waɗama presque 5 candidats nanɗo e nder Kanel kamɓe fof ɓe mbawa rendude walla ɓe mbawa rendude miijo walla rendude yiyande so est ce que changement e nder oɗon cadre ma weeɓ hande changement e nder cadre mo gonɗen o muudo ko yoni peccoje ɗe ɗe keewi kono eɗen mbawi wiide hande saha mo gonɗen o wona Kanel tan c'est vrai noon kalten ko haala Kanel kono hande ɗen pecce wona Kanel tan sa ƴeewi guure kewɗe ɗin pecce mbaɗi hen kadi ko ɗum jinnoɗen ko dendal so tawi ko haaldande Allah jinnoɗen ko dendal kadi ko ɗum kadi wonno yiyande men mais noon mataw Allah hokkani en ɗum Allah hokkani en ɗum saabi ɗum ko goto fof ene jogui yiyande muɗum min no jogirimi yiyande ni goɗɗo ko noon jogori yiyande ɓaade noon Allah waɗi dendal waɗani heddi tan ko goto fof yahat waɗa porté candidature muɗum ko ɗum tan heddi goto fof yahat tan waɗa porté candidature muɗum mais sinno ko sago wonno taw ko dendal wonno mais comme ɗum dañaka ɓaade goto fof ne jogui vision muɗum kadi ne jogui plan muɗum mo fawi pour le développement de Kanel goto fof yo yaa sa yimi wimo noon hande Kanel e électorat mum hedde 800 et quelque waɗi noon so tawi wiyama waɗi peccorɗe ganduɗa e 5 candidats te candidat ji fof nene care e nder leeɗe he hande surtout le maire sortant ko Elhadji Haymoudou Daf mo ganduɗa ko kañum tigui woni ɗo maire e cuuɗi men Kanel est ce que so tawi on mbi on jiiɗi changement réellement wiide jiɗɗo changement noon sikku nandi ko consensus goto fof ko foti ardinde ko ƴeewa koolaɗo mo ganduɗa gardina ɗum walla hay sino 2 walla 3 candidat gardina ɗum heddiɓe keeɓa caggal puisque onon fof jiɗɗon ko jaam Kanel ko ɗum ɗon donc mi famde réellement aɗo muudo ɗum de ham so haaldande Allah mi wawa famnudema goɗɗo ko woni yiyande makko ala place goɗɗo mi wawa famnudema ɗum mais min gandum ko hooram min jinmi ko changement kadi somi yiiɗi somi wi jinmi ko changement ene sella sabu min réseau pour le développement yimɓe fof ne gandi réseau pour le développement jarani ko mboɗo haala mais sa yi mi ari mi acci kala ko ponnomi ardinde mi woppi mi naatti e nder coalition ko pour dañde changement mais goɗɗo noon mi wawi ñawde ko mum ko mais min kam en tout cas hooram ko changement jinmi e hol mbaadi yimɓe mbawa andude jaaɗa e coalition buntu bi hol mbaadi jaaɗa e mabɓe sur quelle base walla sur quelle condition jaaɗa e mabɓe beele wawde wadde remporter les élections prochaines mo ganduɗa en pour wadde le 23 janvier prochain inchallah min kay base mo jaarumi e buntu bi coalition buntu bi wala wona hay base goto de mi waɗani hay condition goto mi fawani condition goto condition am tan ko dendal e gañji gañaati parce que sa yiɗi changement a yiɗi gañaati a woppat gueɗe kewɗe ko heddi ko ha yesso ko lawol so neɗɗo ene wuuri ne selli tan kala ko Allah ɓetan ma muuda heɓat mais min woni objectif am hande ko changement par ce que yonti
no mbirɗa ni kono o ene faama e fannu dawrugol woni politique homme politique somne wi on politique noon ko debbo e gorko fof jeeyi hen goto fof jogui hen gueɗal mum yaade e coalition dans le cadre d'une coalition wiya jaarumen ko sans condition e nder eɓɓore e nder haqqillaji yimɓe ene mbawi famde est ce que ko wiyen de manière officielle peut-être on kalani ɗum walla mais de manière officieuse woni ko suuɗi est ce que on jewtidani e fannu ko mo ganduɗa base mo jaaron par ce que on politique kadi wawa wiide tan mbaɗa fina tan mbaɗa yaade e neɗɗo sans condition est ce que ɗum ɗon hande yeɓɓoɓe Welma TV holno mbawata fammindeɓe ɗum ɗon ha mbaɗaɓe convaincre surtout électorat ma jeeɓowo mo ne woodi mboɗo wawi fammindeɓe on fannu o saaha mo tolniɗen ɗo ɗum namda e ɗum ɗon condition o saaha mo gonɗen o namda e condition par ce que sa ardini condition tan ko jinnoɗa o aɗa wawi wasde dañde ɗum jinnoɗa ko dendal jinnoɗa ko ndenden gonen neɗɗo goto mbawen dañde changement mbawen yetta to jiɗɗen yettoyade to so tawi condition ma a wi aɗa feññina condition ma tan sa renaki ko jinnoɗa o a perdat ɗum mais kam ɗum kam hay keɗotoɗo foof ne andi politicien fof wonko yiiɗi keɗotoɓe eɓe gandi politicien fof wonko yiiɗi mais hen saaha kadi a ƴeewat intérêt général ƴeewa dinna manière générale mais ko heddi ko kadi ha yesso ko lawol rapport ma avec la classe politique kaneloise mo ganduɗa ce mouvement biyeteɗo Kanel Yaara Yesso o saaha ko fecci waɗi bis mo ganduɗa ko yaadi ko Ibrahima Diallo heddi ɓe jaari ko gardini ko Adama Djim rapport aji ma hakkude ɗiɗon groupe aji ɗi surtout cadre Ibrahima Diallo ko ɓoyani ko onon ɗiɗo on mbaɗi fusionné pour mbawon gollidade e cadre développement est ce que wawi hande artande min hen gande holko waɗi aussi tagui jaaruɗa e oɗon gorko gonɗo toon cuuɗi men États-Unis d'Amérique eyyi rapport mo namdiɗa o hakkudeme mouvement Kanel yo yaaru yesso de passage kam mi salminiɓe saabu ko bandiraɓe worɓe mi salmini Adama Djim ko miñam salmini Elage mboɗo wawi wiide ko guiƴam ɓaade min baddi classe mi salmini kadi grand men Ibrahima Diallo to États-Unis ko bandiraɓe worɓe kadi Allah waɗi enen fof eɗen mbawi wiide ko dendal wonno ɗon ko dendal wonno ɗon kadi kamɓe foof koɓe yiɗɓe Kanel goto e mabɓe foof wonko waɗi e Kanel ko heddi ko noon mataw ko Allah waɗi laabi mabɓe certi eyyi ɗum ko Allah wela waɗiri noon e Ibrahima Diallo noon ko on woni mo Allah waɗi continuité waddi hakkudam e o saaha to banggue politique wona haydara noon ko wali somi Ibrahima Diallo onne kadi vraiment ko neɗɗo dariɗo kadi ko neɗɗo jiɗɗo Kanel kadi ko neɗɗo kadi mo gandumi gila ina wayno ɗiɗo programme uji fof haalumen haala ko wayno mouvement Kanel Yaaru Yesso gila feeñani ko wayno Kanel de tous Kanel pour tout gila feeñani gila nden mboɗo andi darde makko mboɗo yi golle makko ko suudi noon e ko feeñi fof eyyi ko ɗum waɗi noon Allah waɗi mataw nde min kaldi tan Allah wimni jaadigal amen somi faami wadde hen ko neɗɗo mo ganduɗa on ɓooyi jokkodirde ko adi ɗeɗo pelle e daraniɗe haɓɓanaɗe haqqeji Kanel naɓe ha Kanel Yaaru Yesso jibina hen ɗum noon mi faami ɗum tigui kono sen garti e mouvement mo ganduɗa Kanel Yaaru Yesso bis mo ganduɗa jaaruɗo tigui Adama Djim hande kamɓe aɓe mbaɗa prôné leur candidature e yidde yoltude haajuji e hammuji Kanel naɓe on ɓooyi jokkodirde par ce que yiyama ko fate reboisement batteɗo ils sont très actifs aɓe gara e yimɓe mabɓe eɗe gara hen ko fati ha joni action politique ɓe jiyonno yimɓe mabɓe suha mabɓe mbaɗanno mobiliser ene dusma ko fati kadi pittugol laabi kalno réseau pour le développement noddi aɓe jeetano hen holko waɗi blanche o waɗani toon pensé walla ko négociation ngaji holko waɗi ɗi mbaɗi kali ha on mbawani jokkodirde mi nani namdal ma ko mbiɗa ko gonga heewiɗo ƴettuɗen ɗo ko fati reboisement
suhaaɓe mouvement Kanel yaaru yeeso e gardugol Adama Djim ngari janti hen en mbaɗi ni somi juumani hay pittugol ɓe ngari ɓe janti hen firtiran dal juuɗe mabɓe ummahi e nder développement mo mbatteno kono noon kadi paaɗen koye politique kadi ene jogii tan laawol muɗum ko Allah waɗi tan e nder négociation mo mbaɗateno caggal nde joddiɗen e Adama Djimen kamɓe ne gasa taw hankadi ɓe mbaɗi porté candidature mabɓe e jaltini candidature mabɓe comme quoi ko Adama Djim kanko woni maire o te enen on saha en parani pour haalde candidat walla ɗum ala wiide ko oɗo candidat jaaduɗen walla ko oɗo candidat liggodirten e won saha noon taw kamɓe eɓe pari par ce que ɓe Adama Djim wonno candidat déjà kono hay ɗon Mamadou Sadio au début ila élection ngaji fuɗɗayi o waɗi officialisé candidature makko pour wiide ɓe mbaɗi regroupement kamɓe e ganda Ama Mignel Defen kamɓe ganda le DG woni Hamady Dieng pour wadde officialisé comme Mamadou Sadio Diallo kañum wonata candidature mo mairie Hamady Dieng wonata candidat pour le conseil départemental de Kanel kamɓe ɓe somi faami ko kamɓe ni gadi wadde porté tout au début leur candidat haɗa ganda Kanel yaaru yeeso haalde kamɓe mbaɗi porté candidature mabɓe gadi haalde kamɓe gadi haalde candidature mabɓe mais enen kam en tout cas nde ƴetteten suwa nde taw yonti ƴettede hankadi nde ƴetteten suwa eɗen kaala c'est vrai noon eɗen joddima e heewɓe no joddoriɗen e Adama Djimen ni ko noon joddoriɗen e heddiɓe kono kam nde mbaɗɗen peɗlilɗen wadde officialisé jaadigal men e neɗɗo taw hankadi ne yonti ko noon tigui no mbirumi ni ha joni ko rapport ma entre la classe politique kaneloise ko ɗon kaldan ɗen yiyanoma ɗo woni no zamanu a jokkodirino ɗo kono ex DC directeur de cabinet ministère de la justice woni saaha kadi yimɓe natti e famde e jokkodiral makko hay waɗini nde waɗate investiture nde a yiyama toon hande hol rapport onon ɗiɗo aussi kadi mo jogdi ɗon surtout ko onon ɗiɓe foof kon liggontoɓe walla kon wonduɓe e garde so mo ganduɗa maître Malick Sall eyyi muuɗo addi kadi namdal gongal bangal fayida namdima ɗo en jaadigalam e ex directeur meɗen grand meɗen hono Souleymane Nazer Niane eɗen calminamo e ko Kanel Najo kadi ko responsable politique kadi ko holli kadi ko jiɗɗo Kanel enen kadi en même temps ken Kanel naaɓe kadi min mi haalanma muuɗo woto yejjit min ko mbaɗɗo visé objectif am comme no neɗɗo fof waɗiri visé objectif mum ni aɗa neɗɗo noon sa waɗi visé objectif ma pour waddema détourné weeɓani par ce que min nde gummotomi e développement nde nde gummotomi e politique nde ko Allah umminimi kadi on saha mi anda Souleymane Nazer Niane développement ni ɓurmi yidde dippen saabu min min jahanno école aji he emin ƴeewa hol caɗele école aji ɗi ay école 1 oɗo mo école 2 keɗɗo hedde men ga hedde Samba Diogo somi yehin toon muudo somi daari kalsuji ɗi mi yi élevage ɗi no mbayni ɓerdam nde ne gasa par ce que mi arat toon ko suha men janggat toon a yiyat suhaɓe hakke 4 ene gonde ban te ko ngulehi bonki mo jiiɗa fof ne warñi ne wi ceɓet en ƴetti taafi ɗum ɗo ardoise mum ne wi fo mais sa daari ɗum ɓerde ma hecciɗat jiya lesso sa yaɓɓi poussiére ne ummo jiya jamde somi naari toon tan ɓerdam nde gasat waɗi jour goto tawi jaafoɗa de ne gasa tawa namda mi haalat jour goto ndama bane ɗo Allah niti ɗum France addi ɗum ɗo garmi tan jettimi tan jooɗimi sara makko tan kalmi mbimi de kawdama ko jeyanmi école o kone musimtoro après mbanmomi expliqué
mbi onon wonbe France be onon e balle hen yimbe o hebiri o wi mi Kumba président meden ne ari do président ARKF kadi ko suko moƴƴo est ce que andi mbi be anda o wi mami wat faire jindiron kalnama odo doléance woni Alassane Camara nden fuddi cehilagal mi Alassane Camara Allah wadi kawndama waddi hame makko noddimo téléphone o ari o addi o hubbi or makko ari galle o yetti min jaadi école min nanimo o yi saluji di o yi fof no wayni o foti o filmer après o wi ham Kumba binde lettre mine tonton Ndour wonno don directeur Ndour min bindi lettre après min tottindama nawori Allah wadi be mbadi hen ha table banc uji dañaadi ton hande gummidi ha France ngari di 300 et quelques ha din baawi daneede ko bendi dum ko nyanden mi nani do waaji gorne haala e WhatsApp o wi woyndu gurel jaajaabe o wi wattama politique won zuirobe dum politique kono wana politique kono politique moƴƴo politique développement politique joddo ne weli kadi lien hakkunde amen gurel jaajaabe mbodidi leera gurel jaajaabe hande ko bendam wonti hakkunde amen ko yidde ko jurum woni hakkunde amen parce que yimbe mabbe ene liggo e amen ko avant dum yimbe mabbe ne liggo e amen ene ndawa don nyalla don so hiiri joftoya cuudi mumen kadi so be jettima be joyattar ko bidongaaji be jaha ha boyli masire en boyli goddudi be kiira jogde e mbala jogde so be pini kadi be mbamba bibbe mabbe ndawa e der wuro hebe likko min mi rende mabbe gede kewde sabu nde wiete do en affaire covid ne ari be ngoyti be mbi tuusama be dañan tuuse kambe e hono mabbe wodbe ne ngodi do kono non ndeysan Allah wadi hoolaare mabbe e am be ngari ha e der suudam be kalnim mbimi yobe jambari ya for copie d'identité mabbe gaddanami mi wona maire ala ho jogim ala ho mbam kono ballal Allah hawna Allah hokka min wune be jehi be mbadi be gaddani ham on saha noddumi ko maire kalami dum wi mi wonde nani yo kayraaji di ngarton kayraaji di ngari ton wodi kadi wodbe be ganda mbanmi dumen koy commission mo suhaabe kanelnaabe banno tay won ko heddina wade partager canel de tous canel pour tous neldumi ton ben kadi Allah wadi kebi wune kadi nde neldammi nde Allah ne andi mi neldiran ton neddo mo ganduda ko parti am politique mi neldiran ton neddo bandam neldirmi ran muudo ko keb kandudo hen e poddo hebde maire aussi nde hebinde wodi hen be totti hayso woni nde tottete nde mi tawa min dum wana haajam tottede mi tawe ala wana dum woni objectif am tan ko yo joomu men dañ Allah wadi be dañi sabu be ngarte yam be jarni ham ga kadi bange commission do bannomi do ben kadi kebi ngarte yam jarni ham te wana politique rendini me ben hebbe ko sabu Allah mbadirmi dum afami ngal gedal nen don mi aran ma e woyndu he woyndu ndu caggal dum de benni bolo addido en ko faare affaire covid 19 ko addido ho machallah ne heewi ledde non wana ledde o addido tan ko faare ciabune en eau de javelaji en madaruji en omoji en ne heewi toro ok mais kala mo Allah yenno hebi gurel jaajaabe nde mbadam me saret ko jamma banmi parce que yurmaade be tan banmi ko jamma nelanmi yobe ngaran be gaddi ko saren mabbe e mbadi hen be nawi ha ton kambe dum mawne mabbe ha burti be mbi Kumba ala ho min jid sona ngaraga bim so Allah jabi mami arton minen Malal Samba Diop min jetti programme min jaharon e min gonde tato wodbe min jehiron ko jamma hedde jamma min jehiron parce que hide kirdo nde min natar wuro ngo mbimi Malal ndesa ngodo wuro de hande kala joginodo doole hande mo Allah hokki wune ko ballodo ngodo wuro e ndiyam min de mbodi hidi be daña ndiyam
Allah waɗi min jetti min jodde mabɓe babiraɗo haali doléance mum hande ko ndiyam kebbirimi mbimi malal ndeysan ɗum ɗo de sinno hande ko mbawka men hande janggo sen pini en dawra ɗo woyndu malal wi Kumba ko Allah gaynata fof ko Allah gaynata après nde o haali ɗum o yehi Allah e wonde moƴƴo jokkodirmo kadi e moƴƴo malaɗo wune jokkodirmo e Elas Kane woodi ɓe waddimo ha Allah newni woyndu ndu daña waɗa woyndu ndu dara hini waɗa kadi ko ndiyam belɗam hande o alhamdulillahi rabbil alamin Allah caɗele ndiyam giwaniɓe kadi wonaniɓe kadi porte d'entrée hayso yimɓe ne garanno toon hayso yimɓe ne ganduno toon hande ɓeydi feññindeɓe ɓeydi andinedeɓe ko garal amen toon kadi min belti hen ñana fof emin jeeyi aroɓe toon emin nana aroɓe toon emin ñagonoɓe Allah kadi yo yimɓeɓe ɓooy addandeɓe toon développement kamɓe e woɗɓe fof ɓadiɓe joguiɓe caɗele saabu min ko ɗum tan woni hen yiyandam ko ɗum woni hen objectif am jaafoɗa haalam ka juuti mi arta e namdal ma Souleymane Nazer Niane Souleymane Nazer Niane Allah waɗi min puɗɗinoma yaadude kadi komin jaadi ho ko ministre de la justice wela min jaadi ko kañum wi kam kalifa ma Allah Souleymane Nazer Niane min puɗɗi liggodirde min puɗɗi yaadude kono comme no mbimami ni nde tawno goto e fof ne jogui yiyande mum goto fof kadi ene jogui position muɗum goto fof kadi ko ɓiɗɗo Kanel Najo goto fof ene jogui droit muɗum ko ɗum waɗi à certain moment à certain temps jaadigal amen natti webde à un certain moment jaarigal mon natti wedde donc addini min des éclaircissements surtout ko faate ganduɗa e selon audio mo mbiɗa waɗi fuité yalti pour hollirde affaire action ngaji ɗi dillonoɗa e wuuro ɗi aɗa waɗanno hen ko wayno malde politique ni ko ɗum jinnoɗa lernude yimɓe fof paami hande Coumba Diallel holko woni programme réseau pour le développement hande ko tengti walla programme vision Coumba Diallel e nder commune mo Kanel muudo programme am ko ɓamtude Kanel so Allah hokkam ko jinmi ho programme ko ɓamtude Kanel e yaadude kala jiɗɗo ɓamtude Kanel e kala jiɗɗo développement Kanel woni debbo woni gorko ko ɗum woni programme am est ce que hande o mbaɗi diagnostiqué caɗele Kanel naaɓe hande minen ko ɗo min goni ɗo min guuri emin gandi caɗele Kanel naaɓe par ce que minen goni Kanel naaɓe minen min jahani hay nokku ko ɗo min goni est ce que min mbawi andude hande ko ɓuuri tan exemple patent walla mbiyen dokka min yeeru holko Kanel naaɓe ɓuuri wawde wadde réclamé e batte gurdam mumen Kanel naaɓe hande o instant mo gonɗen ɗo ko ardi foof jeunesse meɗen o ne ñaagui ballal jeunesse o ne yiiɗi wallede banggue emploi des jeunes eɗen manquira ɗum seɗen dañi kala ko joguinɗen eɗen jiiɗi ɓeyditorade surtout jeunesse o en mbawa dañde ko ɓuuri jeunesse meɗen eyyi ɗon kam caɗele men ne keewi mais min kam ko ɗon ɓuurmi wadde visé mais memanma ɗon ko noon tigui no mbiruɗa ni ɓoyata joni émission wayno en goɗɗoyi hen hande est ce que eɗen mbawi fadde caggal jokkodiral ma e Mamadou Sadio Diallo janggo e jaam so Allah newni o woni maire est ce que travail o réseau pour le développement continue toujours walla a ruttoto e base ma aɗa continue action ngaji ma ɗi mbaɗonoɗa woni cadre développement o min muuɗo base am o to wonnoɗo ko ɗon tan woni yaadude me Mamadou Sadio coalition dirtinta base o ɗo wonnoɗo base o ɗo wonnoɗo ko ɗon woni kadi kala ko faate développement inchallahu rabbi koko jokkata kala ko faate politique derrière maître Malick Sall koko jokkata so Allah jaaɓi kala kadi jaɓɗo walla jiɗɗo développement mo Allah yamiri yomi yaadu mi liggotto e muɗum inchallahu rabbi donc sohna Coumba Diallel sen wayno émission men ne woɗɗoyi seeɗa hande ho jaaruɗon ko union buntu bi vision mon au niveau départemental dusɗon ko mo ganduɗa mo ganduɗa DG
Hamadi Dieng hande holko mawɗa wiide bandiraɓe surtout ganduɗa e coalition cadre mondial ɗon holko mbiyata yimɓe wonɓe e nder département de Kanel. eyi eɗen mbiyaɓe tan en jii département meɗen o ene manki ko heewi. Département Kanel ene mankira ko heewi ko heewi eɗen dokka noon population département de Kanel eɗen dokka ɓe rendez-vous le 23 janvier inchallahu rabbi. Coalition Buntu Bi ko coalition mo ganduɗa jogaɗo yakar inchallahu rabbi sabi enen fof eɗen gandi directeur Hamadi Dieng, eɗen gandi mbawka makko, eɗen gandi kadi capacité makko, eɗen gandi yidde makko. Eɗen ñaago tan bandiraɓe nden gohantamo kadi gohantamo yo andi wotan ko hoore muɗum parce que ko changement inchallahu rabbi. Développement kadi département baɗɗo brillant inchallahu rabbi. Kadi ɗo e nder commune Kanel coalition e jaadigal Mamadou Sadio Diallo on kadi vraiment ko neɗɗo mo ganduɗa ko keftinaɗo, ko jiɗɗo Kanel, ko jiɗɗo hoore muɗum, gongiyante, ko neɗɗo mo ganduɗa kadi ko aadiyanki. Jaadigal réseau pour le développement e fedde Kanel yawre yesso mo Ibrahima Diallo ene noddi population ɓe garata duusa honorable Mamadou Sadio Diallo e nder développement mo yiɗi wadde e nder Kanel inchallahu rabbi. Inchallah mo waynade eyyi noon ɗum noon min dokkere tan mbaynoɗa bandiraɓe ene wayno a haali presque a fuɗɗinoma waynade dokkere tan continue baynugol ngol rendez-vous le 23 janvier prochain inchallah. Holko mbiyata Kanel naɓe e taaride Kanel fof? eyyi ko wiide tan inchallahu rabbi somi arti kadi ha ɗon mi wiya que le meilleur gagne. Meilleur noon ko meilleur men enen fof e meilleur ɓiɓɓe Kanel naɓe. Eɗen ñaago Allah moƴƴere, eɗen ñaago Allah deyre. ɗo kala mbaɗɗo candidat muɗum omo jogui hen droit par ce que o ɓiɗɗo Kanel najo kadi omo jogui yiyande moƴƴere fewde Kanel. Eɗen ñaago Allah hande Allah waɗanta en jaam, Allah ɓumnan en ha ɓuuɓa kadi hokka en ko ɓuuri e Kanel naɓe. yo Allah hokku en ɓuural, hokka julɗo fodde Allah jokko en ndam. Ko salminde tan kadi jarnade Mamadou, yafnade kadi ene manki min wona noon haaliyankoɓe no feewi. Yafnade jarnade ma invitation mo mbaɗɗa e nder oɗo télé c'est TV ko noon de Welma TV kadi cameraman meɗen o kadi eɗen calminamo ko ɓinguel men min mbiya vraiment sen Welma TV o cikkaw cikkanam yo Allah nawrumo yeeso nde tawno ko nafoore mere kala ko faare développement Kanel, ko faare politique Kanel ene yiye hen, ene tawe hen, ene nane hen, ne hette hen. Non ko weltare salmindema e salminde kadi sehilam giɗan ministre de la justice ko Malick Sall mi wawa haalde taw mi fuɗɗorahimo mais gayna kadi taw mi gasniranimo. Mboɗo salminamo, mboɗo ñagonomo Allah moƴƴere, mboɗo ñagonomo Allah jaam mo jogui o kadi social mo waɗata o yo Allah yoppumo ɓerde makko, yo Allah yoppumo moƴƴere makko ya barke Allah e malade Allah. Mi salmini noon soldat ji réseau pour le développement fof, yiɗɓe tiɗɓe nantiɓe ha tiiɗi yidirde saabu Allah. Mboɗo salminaɓe, mboɗo jaarunoɓe no feewi, mboɗo wiyaɓe yo Allah yoɓɓe moƴƴere. Mi salmini banam gorko sehilam kiɗan Ibrahima Diallo, mi salmini kadi dendagal population Kanel naɓe fof hay ko omo woppani. Mboɗo rendez-vous ha yesso inchallah rabbi. Merci beaucoup, Allah jarama sohna Coumba Diallel. Ene wayno émission men kalden gonga gassi ha laaɓi ceerno. Wonno koɗe men ko Fatimata Oumar Diallo ɓurɗo lollude Coumba Diallel dokkodiren rendez-vous ganduɗa yontere fande inchallah. Eɗen gandi tigui tigui ko ni tan welma woniri kala saaha wooda guevitade adde ɗo pacciren jewtidene mum e fannu dawrugol, jewtidene mum e fannu fina tawa, jewtidene mum e fannu développement. Ɗum noon bandiraɓe rendez-vous inchallah la semaine prochaine. Allah jarama.